inchallah puddoreten tan ko suratul ihlas ƴeewen ko dañi enen fof barkinoraɓe heddi ko inchallah seranɓe ɓe nan ɗo timminana en ma timminide haala mum so Allah jaɓi bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim naam suratul ihlas naam a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko konngol ngol ganduɗa naam ko nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam naam o waɗi ɗum sunna naam dendagal neɗɗo paaɗo janngude alqur'ana nde o haalata konngol ngol na annduɓe mbi a'udhu billahi firo mum na a'udhu billahi mboɗo moodi Allah na mina cheytani ummarade cheytani na arrajimi woni beddaɗo na dokkaɗo doole na yo waɗ gueɗe bonde tano wonde ballal Allah so wonama Allah dandi hen na annduɓe noon mbi wonde woni sirru woni sababu so tawi neɗɗo ne jangga alqur'ana na yo fuɗɗoro goɗɗo konngol na alhikmatu fi ibtidai alqur'ani na bi hadihi alkalimati na woni ko wiyete hikma koni sababu wonde ngolɗo konngol no fuɗɗore woni ko istidanu walla al istidanu way kono sakkitinade nde wonno gandal ina fiɗi annduɓe kala koɓe kaala ɓe mbaɗata ko yiru mana joni wiyede tafsir alqur'ana eɗen joni wiyete ko eɗen faccira alqur'ana kono ala woni mbaɗɗo tafsir o ko binduɗo deftere o enen ko en nantinoɓe o ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi liyubayyina lahum kala neɗɗo o nelaɗo nder nelaɗo Allah kono sa ƴeewi annduɓe ɓe no ɓe fotiri caggal nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam mbattata tan koko waɗano kalata tan koko haalano gila ñande Allah wi nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam al yawma akmaltu lakum dinakum hande kay diino omi timmini gasi ala ko ɓeydete hen heddino fahamamuya koko ɓeydo fo ila yawmul qiyama sa ƴeewi joni tafsir alqur'ana tafsirtunoɓe nden keeɓa ɗon feewi sahaba en o seydina ali he jeeya ibnu abbas radiallahu anhu o koye ɓurɓe heewde tafsir qur'ana jeeya e kono ɓe koye mumen sa ƴeewi ko tafsir ko caggal mumen wonɓe Allah hokki haqqillaji mbaɗa tafsir ibnu abbas radiallahu anhu ko tafsir ko fof no fotiri diwani jusu goto so ƴeewama tan asiri o kono won caggal ɗum ɓe Allah hokki famamuya mbaɗa jusuji nayyi wayno sa yi waɗi jeegom won woɗɓe ko wayno jawadi ɓaɓɓa wiyen mbaɗa hen capanɗe nayi jusu eɗen jogui jatoɗe goto ni Allah e yimɓe leñol ngol wayno Amad Dem Sokone omo waɗi tafsir makko diyawu nayyirayni fi ulumi ɗa'ifrayni jusuji nogas hande caggal nde usta muula hawri ko fe jusu ko kulloɗo men ceerno Ousmane Dem Fodiya jettoɗe goto ni Allah o waɗi deftere diyawu ta'wil ko kullo hono men omo waɗi tafsir makko woni ko jusuji nayyi cheikh al islam cheikh Baye Niass radiallahu anhu omo waɗi fi riyadi tafsir nde ɓoyani koɗe yalti nena waɗi jusuji jeegom e goɗɗo woɓɓe ɓe Allah rokki ko wona ɗum wayno cheikh Mouhamadou Moussa Wali Charawi en goto fof fodde fahamamuya tafsir o ko goto kono ko ɓeydata hen fahamamuya makko ha ɓeydo famude ɗum woni ko hibbinta ɗum o amma tafsir o sellata neɗɗo wayla konngol tafsir alqur'ana e belaɗe mum abadan wonata tan taw koye neɗɗo sahih aɗa eggi ɗum e haala sahabaɓe eɗe egge nelaɗo Allah sallallahu walla famu sahih tawa ko nawduɗa hen ko e aɗa jogui adawaji mum woni adawaji aɗa janggi ɗum aɗa arabiya aɗa wawi mantiga aɗa wawi bayana aɗa wawi badiya aɗa wawi incha ganda kaɗo haala ina yaadi e firo ndeɗo harfere ɗum woni ala wa ma min alimin ya'ti bi shay'in jadidin innama ya'ti bi fahmin jadidin aduna noon nde wonno daraki ganda hay goto suusa adude seeɗe kesso ala seeɗe kesso ala Allah timmini ɗum gasi ɗum woni firo qur'ana ɗum woni nelaɗo Allah no rentini yimɓe woni wonde o man fassara qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu finnar kala way joni ni aduna o jiya neɗɗo ƴetta tan aya qur'ana wonmo haaɗi omo tooña ɗum o fayimum aya qur'ana feere makko tawa yiida yaadani nelaɗo Allah wi hadi sahih kala faccirowo alqur'ana e feere mum falyatabawwa maq'adahu finnar sama ma yo ator 6 mo joɗɗore nder leydi e ɗum woni qur'ana faccirte koye neɗɗo ko o ƴette o e sahabaɓe ha yetto ɗo maaɗa ɗo walla noon famamuya moƴƴo caggal ɗum dañanaka firo laamu hatta sahaba ridwanu ajmaina on karteje ɓe dañani tafsir e nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam e faami ɗum ko caggal nelaɗo Allah sallallahu alih wa sallam joni anduɓe mbi goɗɗo konngol woni sababu fuɗɗorede ɗum ko namdade yamirore nde wonno inna duhula ilal maliki yahtaju li ɗari ibadi sabu naatde lamɗo
ala kulli ko fokki yeru naato ko galle lamdo ila sukli sakkitinade ma manahu neddo jango qur'ana ko deftere Allah ala sako wona ko adori no ligari baagi ko yahtaju lil istizani dol mutakallimu lamma arada shuru'a fi qira'ati kalamillahi tabaraka wa ta'ala fa innahu yashra'u fi dukhuli hadratillahi tabaraka wa ta'ala tuddo hodo alqur'ana do ko natani mo yidi natande haalde jangude haala Allah ala e sago noon naatowo hadara Allah ala e sago sakkitinto ɗum woni yeru muɗum nde wonno yunajihi bi kalamihi omo gundodira e Allah e haala Allah ka fali haala tanazzafa ala e sago laɓɓino wa nazzafa lisanahu ɗum woni wiide awdu billahi min ashaitan rajim nde wonno seeɗataki haalde ko moƴƴani saɗa tini sa tanani sabu heewi ko neɗɗo haali konngol sikka ko ngol tokosol tawa to Allah e konngol ngol e mawɗo wata hasibuno hayyinan ko hawa inde laa awdi heewi ko yimɓe sikkat tan haala bonni kuuɗe mbiyama taw ala ko woni tawaɗa mawni to Allah ala kulle ɗum won neɗɗo o somo jangga haala Allah ala sago o ɗaɓɓina ɗemngal makko o anda o wiya awdu billahi min ashaitan rajim moolaɓe Allah ko haalno ko ɓenni ko بقولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال تعالى فبجوم العالم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم فتوي جنجي القرآن على يسقط مولو الله ومراد الشيطان فربتانو ومن كنقول بيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تعالى فإذا قرأت سبيت قرأت سبيت يوم بانغناه وتفسير ماضي ومن أندو بالنور won haalde kono ɗum lollaaji foti wonde caggal woni Allah wi ko so a janngi ma manam a janngi e gayni poɗɗa janngoɗo dilla ko ma mbattidoroɗa ɗum ko gooto nafi gooto ɓen jaari ɗum ɗum woni e daaruɗe ɗum wona konngol jaaragol kono noon ala ko nelaaɗo Allah sallllahu alih w sallam nde wonno kanko woni tafsir alqur'an kanko woni diine kanko woni sharia kanko woni sunna kala ko golli hay so weynidiri e nassi ko ɗum yimɓe ndewata sabu en jangi e hadis nelaaɗo Allah sallllahu alih w sallam duural islam ko on hadis nde o arti walde o felliti ittude kaɓirɗe makko o jooɗo o anniya makko ko walde ala omo naati nder suudu jibril tawima toon e hadis selluɗo ina annda no feewi Allah waɗi jibril wiimo minen an aɗani itti kaɓirɗe ma aɗa joƴƴide kaɓirɗe aɗa fofto malaikaji Allah fof ko alertu woni hay malaika goto fof minen fof ko walde min fayi joni joni o yalti omo jogii meken makko o wiide hadis muttafaq la yusalliyanna al asra ahadukum illa inda bani buraydata e a faami ɗo kama kan sallah sallam hadis ko muttagal mama yakum o wiide hannde hay goto woɗi jul takkusan so wona bani burayda te bani burayda waɗi takkusan koko yoni joni o wiiɓe ni jamirore makko gasi koko watte tan kanko ɓuri andu takkusan yoni kono wi ko yoɓe juuloyɗo wondi e hadis o sarhinoɓe ɓe no mbiyata ni deftere woto e zadul muslim fi muttafaq ali bukhari muslim Muhammad ibn Maryama jogani on sarhine e sabu waafi kaati joni noon ɓe jalti ɓeɗo mbi jamirore nde baɗata woɓɓe ɓe noon ne jalti nde nden tawiɗe ari fahama muƴo ɗowaji ɓen mbi joni nelaɗo Allah sallah sallam wiide yo en jaltu tan ko ha keñoɗen kono noon saggal takkusani yoni en ɗon kaali judde ɓennen ɓen juule e laawol kono wona ɗum o winoɓe woɓɓe ɓe ndewi yamirore makko kamen juule bani ɓurayta hatta e nder saru he mo wiya e gari ko taw keeji ɓenni kono noon nde wonno ko yamiri on nelaɗo Allah sallallah sallam wakkatala hen ɓe juuli takkusan ɓe juuli futoro ɓe juuli gueeƴe kadi pour maɓɓe kamɓe koye gonga ɓe goni julɓe e laawol ɗe mbaɗani yamirore e baggue famamuya Allah waɗi nde o aroyno foof kanko sallllahu alayhi wa sallam nde o ari de kamɓe julɓe ɗo wiiɗo ɓe gari kalmisade ɓeya noon ɗeɓi waade ɓe gari mbi nela sallah sallam min mbaɗi ɓe mbiɗani min juuli bani ɓurayda futuro min joɓi gueeƴe min joɓi min juuli takkusan min joɓi futuro min joɓi gueeƴe ɓe kaari en noon kaɓen mbaɗani no mbiɗa ni ɓen juuli koye laawol kono kanko rasuluɗo alam omo janggina yimɓe haqqillattagal omo janggina yimɓe jurum ndeeru omo janggina yimɓe luure tokoose holno gondirte hay hen fedde wootere o felani o wi kamɓe fof mbaɗi ko moƴƴi ngal ɗo luural fuɗɗi luural nasti e luural famamuya ete oɗo hadis koye ɓurɗo sellude hadiseji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗeya julɓe e laawol ɓe o wi mbaɗi ko moƴƴi juuleɓe toon ɓe o wi mbaɗi ko moƴƴi ɗo luural fuɗɗi a faami eyyi joni noon jomiraɗo wi fayiɗa qara'ta alqur'ana sa janggi alqur'ana fasli moɗo billahi ummorade Allah min acheytani ummorade cheytani arrajim beddaɗo ɗum woni konngol awdu billahi min acheytan rajim qala rasulu sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi hakada allamani jibril
ويكوني جبريل جنجلري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويو أن اللوحي قاله المحفوظ أن القلم ويقاكو كل الله بندول ورو على كل جميل وجه الله أن ربي تبارك وتعالى يوم رب سبحانه وتعالى وني جميري وند يومي كان رسول الله على النبي ودي استعدوا وند هنده فهذه صيغة أفضل صيغ الاستعاذة أولو صيغة بيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنه قتل طول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فركانكو غاندومي أولو صيغة أولي يارد أولي مؤيد والعرب أولي لولولي روي عن ابن مسعود أنه قال قلت أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ويميدي كانكو ابن مسعود رضي الله عنه ويميدي ويد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يراد الله صلى الله عليه وسلم فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابن أمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هكذا أقراني جبريل أجل له المحفوظ للكلام لو بينوا أنه كان ابن مسعود ويأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يراد الله إينانه على ونان وقال إينانه في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم oɗo moodi allah ummarade cheyɗane beddaɗo e oɗo siira mbasa wiide alhamdulillah sembiɗa alim woyi ha kada akrani jibril woyi min de kanko ni jibril jangguiniri ɗum jibril kadi wi eggi koye lawhil mahfouz e kongu e kuɗol bindo won hottinoji allah eggi ɗum koye jomiraɗo subahanahu wa taala mana noon awdu billahi firu mum woni mana mum ko altaji ilallahi tabaraka wa taala astahfisu billahi tabaraka wa taala min cheytani nde wonno ala e sago cheyɗane ko kaddiɗo kewɗo doole ko allah rokkimo doole ko heeƴi hen fof ma en kaanoy ɗum woni so tawi aɗa janngal qur'ana ko kewɗo soktinoji golle ɗe paaɗade ko golle ɓurɗe yawde ɓattinde maccuɗo allah kankone kadi o ayi ko maccuɗo allah ɓatto allah ala e sago ndaara ballidiɗo mooloɗa e allah yo allah hokki timminde gollede ɗum woni mana awdu billahi altajiu ilallahi woni mboɗo moolo e allah tabaraka wa taala astahfisu billahi mboɗo moolo allah tabaraka wa taala mine cheyɗani ummanade biyeteɗo ni addeni wo iblis kanko woni iblis woni cheyɗade وقال القرطبي في تفسيره on wi wonde nder tafsir mum wa kana ismuhu bisiriyaliyati azazil ni wiyeteno ala kulli haali en ngalɗo ɗemngal wiye sariyaniya walla siriyaliya fof ko goɗum ko azazil wiyete wo bil arabiyya kanko iblis inde makko firata alharis ko noon wiyete wa kana noon min khazanil jannati o wonno kanko iblis koye renoɓe aljanna wa kana raisa malaikati samai dunia wiyama wonde malaikaji oɗo asaman kanko wonno mawɗo kamɓe fof kanko wonno gaddinanoɗo on sahade makko jippinede ko neɗɗo moƴƴo wonno walla ko jeyaɗo allah moƴƴo wonno qala kabul ahbar gorko ne wiyani kewɗo kabruji wonno so yani hen ko wonno ko jebbini o jabbi dina nelaɗo allah sallah sallam sabu janggi affaire annasara en ko bawɗo tarikh ko nanannoɗo tindi ɓennuɓe inna iblisa laina kana khadina aljannati 40,000 sanatin kanko oɗo ene kabul ahbar o wi ono iblis laatima wonde omo renanno aljanna duuɓi 4 omo dari damal aljanna o ma al malaikati 80,000 sanatin o wontina e malaikaji duuɓi 60 wa wa'ada al malaikata 20,000 sanatin o waajinoma malaikaji allah ɗi kono duuɓi nogas o seyida al karubiyin 30,000 sanatin wonde malaikaji goɗɗi tagore allah no woni wiyete karubiyina ɓeeno woni mawɗum men o waajima ɗumen o waɗa conférence uji wonande ɓeeɗo yo paaye allah duuɓi 30 wiyama kadi o seyida a faami dey o seyida ruhaniyina 1000 sanatin allah ne jogui tagoro wiyete ko ruhaniyaji tagoje malaikaji ne keewi tagoje kadi ne keewi ɓeeɗo o wonde mumen duuɓi 30 o ɗaata hawla arshi arbata ashara sanatin wiyama wonde omo wango e saraji danki joomiraɗo omo mawnina allah omo suɓina allah fodde ala kulli haalin ko duuɓi ala kulli haalin 14 sanatin kono duuɓi 14 ujunere hitande omo wango e al arshi joomiraɗo omo rewa joomiraɗo omo suɓina ɗum wa kana ismuhu fi samai dunia al adil on sahade wonno ko neɗɗo moƴƴo wonno wa kana ismuhu fi samai dunia al adil wiyete ko dewowo allah haalin ara hikayaji e qissaji e defte mbiyata wonde kala ɗo neɗɗo darni felu mum e leydi he iblis sujjaniɗo waɗa allah laabi ujunere ko hikayaji noon wiide qissa suuji nde wonnoon jogi tan ko nassa banggue gandal diina ne fecca tati alqur'ana so famama alqur'ana famaɗo fof qur'ana kam ko tañoral ala luural koko allah wi allah hokkinaɗo allah sallah sallam aha kono ma wonde famamuy noon neɗɗo wawi qur'ana o ne selli kono famamuy kono ñolɗo
ndallinoɗa ko woodani ko kalɗa ɗum woni ko andu mbiyata kalimatu haqqin ɓurida bi babil no mbira awi toje neɗɗo walla ceennoroɗa ko wona gonga qur'an o ko gonga kono haalama ka wona gonga ɗum ne heewi haalaji saabade ko heddi ko hadis gandal ɗum ko muskila waɗi ko fecce hadis kadi ne jogui hadara goɗɗo hadis no sella ɗo oɗo gando sellani ɗo oɗo a faami de hatta sahaba ɗum ɗuwaɗu ajmayin oɗo selliti oɗo hadis oɗo wasa sellinde oɗo heɓani ko selli hen ko aɗa ma rewi nde sellinɗo aɗa selli ɗum o sellani mo gonɗo ko selli mum ko ɗum addi luure fari haala mum no heewi ɗum woni qur'ana ɗum luural ala kono alɗo umis famamu e selli hadis en noon no namdi gandal ma goɗɗinoɗa e won gande nde mbawa ñawde hadis Allah noon waɗi anduɓe dendiɗi hadiseji gila e saaha asubi sabina ɓe ndendi ha yetti en kono firani kadi ila yawmina haɗa l'imam Bukhari l'imam Muslim enen joni ahlu sunna wal jamaa ɓeɗo defte ɓuuri sellude sagal moɓɗan no luurano nelaɗo kadi wona gondigal ji ala ko gondigal kanko defanta nelaɗo kanko yarnata ɗum kanko jogoto paɗe mum kala ɗo nelaɗo woni omo tawa on jibini l'imam Malik ɗum tagi l'imam Malik jibina koye baytinno ɓuwa ɗum woni anduɓe hewɓe haala makko no jaɓi ɗum zaman joni o noon eɓe eto lownude haala makko ɗum kadi ko politique hefɗiɗe haala mum no heewi waɗum ceerno Abdoulaye mo ko gandi ko heewi kono ɗum suuɗi yimɓe hewɓe ganda ko politique wone kono awayi len ɓe hatta ɗo e Mauritanie anduɓe seereɓe adamɓe ɓe fof sa yi defte mabɓe joni tawata ɓe mbaɗi awwalu deftere ɓurɗi sellude sagal al qur'ana ɗum waɗɗa l'imam Malik kanko woni awwalu neɗɗo ballifiɗo deftere waɗi hen dame sharia daman salligi fadillaji salligi sunnaji salligi daman juulu fadillaji yuulu kanko woni awwalu neɗɗo baɗɗum e hadiseji deftere nde kadi ko ndew windi ene selli sa ƴeewi deftere so wona joni won muuluji ɗi ina mbaɗi ina mballodira e añɓe diine e itta sarduji kewɗi defte garane ɗe fof ina winda e hoore deftere nde nde walliti deftere nde temedere ujunere hadis ɓe o sikkanno ko ce on huñi a faami de omo watta ha e dujuna safaji ɓurde sellude garaɓe ɗinare nde walliti mo watta o asi ko gaska haala ka ko celluka ha fote darde makko o waɗi ɗo deftere nde ubbi o juuɗi darde ɗiɗi o innano deftere nde o wi joomam oɗon ñaaguima so tawi nde ɗo deftere wode haala nelaɗo Allah selluka minnene kadi mbaɗiri mine ko kuurma a jaɓi golle ɗe yaltinde boowal o wi so tawi wona haala nelaɗo Allah ina ñawi walla wona sabu ma mbaɗirmi golle ɗe ko yeego mbaɗirmi yode wontoon yode ya jeeɗe ɓiiri wota yaltuɗa e mujjama nde yalti boowal o win waɗɗa tinata ko yaɓɓade o indide ko mo ubbi nde yaltino hoore ma nde ɗum woni kayne ko asabu kutubi wonande awayi anduɓe anduɓe ɓe politique goɗɗo joni ardi ɗum haala mum heƴata ɗo e yimɓe alay sabu islam ene yurmini hannde sabu hewɓe kadi citoyen enen ko heewi eɗen paamani enen kadi caɗele ɗo gooti ñemtinowo ko dañƴo caɗele kadi ñemtinide fof ɓuuri bonde ko ñemtinowo dañowo hen ñamde joɓeteɗo goɗɗo liggotoɗo diine joɓeteɗo ala on rewani o rewata tan ko joɓowo mo an kadi Allah sabu nelaɗo Allah wi ala debbo wi ala kam sanam ɓurɗo mawnude e leydi he fodde beleɗo fittade hadi sahi o wi hay go ala Allah deweteɗo e leydi he ɓuuri beleɗo fittade fittade o yi tan koɗo ñamana yara to dañata huɓere aɗa daña ko ɓuuɓi aɗa dañi oto on yoɓanna kala ko wima ko ɗum mbatta ɗum woni muskila diine joni hewɓe ɓe Allah kon ɓe Allah hokki gandal mbiyaɗe fof kono yoga hen hay miine ma yo Allah dandu en tan sa watti yoɓede tan aɗa dañi aɗa ñamaɗa yara hen han kandi ndewata ko yoɓaɓe ɓe sabu ko mbi ko temedere fof capanɗe jeegom mbatta koko mbi ko ɗum woni muskila ene joguiɗen caɗele koɗon seeni on yimɓe heɓe paamirani on wona ha hay defte ɗe joni ina jogui joni windoɓe defte won hadiseje nelaɗo Allah celɗen mbatta hen tan wittoɓe ne jii ɗum ɗen hadiseje ila a yiyata muke defte mabɓe ɗe ɓe mbaɗi eta ko nelaɗo Allah wino hadiseje tan ɓe bindata jaaduɗe e ko ɓe jiiɗi ko ala so tawi neɗɗo felliti gollude diine kala ko ɗum e qur'ana fodde faama muyma ɗum ɓe nala a windat fof fawri ene welade ma ka yiɗa fof mbaɗa andat politique ne jille sabu politique parti tan min mawni farta mawnida ko fotma eyi yoɓanen bisimilla eyi joni noon ko fissaniyati asaman ɗimmijo a zahid noon wiyete ko fissani tati ala arifu ko noon iblis a gandu Allah noon iblis wiyeteno ko firda wiyete asman nayiɗijo woyta ko ala waliyu ko jiɗɗo Allah kettuɗo e Allah ko fil hande a taqiyu asman joyi ɗijo iblis wiyeteno hen ko kulɗo Allah fissa
sadisati alkhazin asman jeego ɓiijo wiyama ko deenowo wiyeteno en kaalino naane wiyama ko dennannoɗo aljanna kono o fi sabiyati ko wiyete ko azazil bisriyaniya a faami de ko noon wiyete fi lawhil mahfuz gandal Allah to hay goto anda hay hunde ɗo Allah windimo to ko iblis ine fiɗa gueɗe ɗiɗi afalasa mublis ko jiɗiɗo jiɓowo kadi huwa gafilun an fati amrihi ko neɗɗo belsiɗiɗo mo waƴaga wattan mum joni no yata bayyanulana anna iblisa kana abdan muqarraban so tawi en keɗima haala ka wonɗo rewiɗo Allah o woni ɗo denowo asman o wonti e malaikaji nde ko maccuɗo Allah ɓallinoɗo Allah wonno ɗum haala nan hen wonko firata fi hadratillah subhanahu wa taala summa ɗarata hulɗa wala anahu Allah riddimo Allah huɗimo wa abadahu an hadaratihi wa rahmatihi Allah waɗinimo hadar mo jurummo ɓaɗa ma aba amra allahi Allah waɗi ɗum noon ko caggal nde o sali mo ganduɗa o mawnikini ga yamirore Allah subhanahu wa taala wastakbara o mawnikini an yasjuda li adama o sali fijjade adama on gokol woni sababu Allah ittimo e ɗiɗo moƴƴereji fof Allah waɗimo licence sans droit kadi ko marki saɗo mo ganduɗa maltatake caggal mum ina jogui neɗɗo waɗa bonande tan tuubana Allah Allah jaɓat kono kanko aadodiri Allah wal ala kulli haalin o tuubanta Allah hay so tuubi kadi Allah jaɓata a faami de o kana min alkafiri o kana min alkafirin wala hadim koye hekade ko jeeya o gaala iblis nde Allah wimo joni noon mi rittima ga juuɗoma mi huuɗima iblis nde Allah tagi baba adama yamiɗi malaikaji yo cujjanmo o wi iblis cujjan baba adama golɗo konngol o wiyana hayru minhu eyyi min ɓuuri moƴƴude e makko oɗo min mo jiiɗa ko min bonnowo no bonnira iblis ni nono bondirata julde konngol ngol woppaka kala mo kalduɗa wima min ko ɓi kaani wona eyyi min komi naggam mi haalata e ma an kaaɓi cuurel walla an kaaɓi naggam min iblis oɗo min addanno iblis ittede aljanna fatira jaygol itta e malaɓe fatira e malkisaji oɗo min addan iblis ittede e tuububuy ittede to Allah hayso tuubi jaɓetaki o wiyata haldu minhu min ɓuuri moƴƴude woyi wadde joomam halaktani min naari ɗum ɗo ko qiyas agi mbiyete ma wujudi nasti yamirore Allah so ari walla yamirore nelaɗo Allah fama moye goɗɗo ƴewetaki ɗo ɓiya qiyas fuɗɗi nasti kay Allah yamiri ala ko wattiri hen goɗɗum kono kanko waɗi qiyas caggal nasti no woodi woyi halaktani min naari tagɗami koye jaygol kanko halaktu min ɗini tagɗama koye ɓakkere kanko baba adam wonde min ɓuurimo Allah wimo faabi min ha jikko e nder aljanna he fama yakunu laka an tatakabbara fiha hanananima nde momno kittoɗa ɗo ala kulli haalin fahruju wadde yaltu innaka min assahirina ka koynaɗo ila yawmi qiyamati qala rabbi anzirni o wi joomam ɗum ɗo mboɗo ñaaguima ya muñanam ila yawmi yuɓasuna ha ñande ummital walla ha ñande wuttandu adandu qala innaka min al mundarin Allah adanimo ma muñan mo juuta balde omo waɗa kala ko welimo omo jaabo Allah o wi joomam mi dañi ɗum kay caggal kon firmi aɗa muñanami ha wuttandu adandu min de a faami de o wi qala fabima a waytani minne kay e sababu ko bewnuɗami ko fabima a waytani e bewnugol ma ngol minnene a faami de laago udanna lahum siratakal mustaqim andi juulɓe maɓe yimɓe maɓe hoccuɓe maɓe jiɗɗa yo feew mami jooɗanaɓe laawol pocingol kala biɗo no waɗa moƴƴere mi faloromo gueɗal ma en garoy hen so ta rokki kala sa faye julde o aray ma en garoy hen kala golle moƴƴe ɗe mbiɗa aɗa waɗa o amnuma kanko ɗum ko gaɗo ndiɗɗo e Allah o wi ɗum nemi woppataɓe sumala aati yanna hum a joomam mami arde mabɓe min bayni aydihim geese mabɓe dendagal ko woni diine e golleji moƴƴi ala farillaji mami ardu toon wonande fiɓɓe gottiro mbiyen noon min bayni aydihim yeeso mabɓe ɗum woni nasi wo min halfime ga caggal mabɓe wa an aymanimi ga ñaame mabɓe wa an chamayihim e ganane mabɓe wala tijiɗu tawta accérahu ko hemɓe cakiɗo ko mantaɓe nemaɗo ay joni eɓe jogui ene yeru tan dabbo a nema Allah ɓe metti mantude a yiyat joni Allah nemine neɗɗo kono o yoɓa nema Allah gofol Allah mi hokka yeru dabɓoɗa mi kampo joni koyno zamanu ono jolti joni neɗɗo Allah walla o wona jom suudu makko walla ɓiiɗo walla jom suudu ɓiiɗo walla cowiɗo ete sowade no wayi hulɓinade ni reedu no wayi hulɓinade ni omo wawi mayde hen ɓinguel ngel wawi mayde Allah reena ɓinguel ngel ina ñamminana yarma nder toon haala mum heƴataɗo ɓinguel ngel jibine ha ñande innene kono noon ko waɗe sunna ɗam won adde fecce tati ñaame hen sakke hen kono no nelaɗo Allah wirni ko nokku ndu noddi nde nokku nandu ɗum seenne ƴeewe taw won moƴƴo Allah woni ɗon sabaɓe jahanno koto nelaɗo Allah lomti nelaɗo Allah ko yaforade waɗa tamarode tuuta yunugo he noon fonno wonde kono ƴeew tan reedu no hulɓinade ni o jibini omo selli on ko joɓeten Allah ko wadde bafuji mbaɗen bal mbaɗen baal wona
ƴeew tan ɗum ceerno ene wawi to ala ga en heewani ga en kono woni nokkuje so debbo jibini watte ko baabuji ko bale baal rewɓe woɓɓe ne mbaala ande ko jeeyi fuɗeje dañoyi reedu ndu no hulɓinori ɓinguel Allah tan anndi to tagorto wuura toon ina ñaamana yara no selli yummum no selli ɓoppira reedu yummiraɗo seekade ronkani jibinde mayani hen ɓinguel mayani hen wona mattude Allah joɓeten Allah min beltima min gomma a faami bisimilla o yi wala tiji akkarum sakini hewɓe mabɓe sa waɗiɓe neema ni ɓe mbaɗata oyi ɓe mantata neema ma ɓe gandata ko mbaɗatɗaɓe ko wa yaqulu rasulu sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi e hadis celluɗo الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم الشيطان نلعب على حديث الشيطان ولا شيطان يجري إذا دوغا من ابن آدم مراد بني آدم مجرى الدم يجم دوغير تايماني نون شيطان دوغير تايماني kono ala Allah wi noon lek seeɗade heewe no ɗum doole so wona mo Allah dandi hadis fof mo jiiɗa e ay ɓurana ene jogui sabu gonɗu ɗum hadis fof ne jogui haala wonko adduno ɗum wonko jolno e bet ma waɗata kanko lelaɗo sa o jaabo hadis oɗo hadis addi ɗum ko kanko lelaɗo Allah sallah sallam omo ɓufnino kanko rasulullah alam sallallah alih sallam dewru korka balɗe sappo battande ɗe o wonanno ko jama a faami dey joni noon omo jogui sohnajo wiyete ko safiyatu bintu hayyiya walla bintu huyyiya ko gannaɗo koye sohna makko jeeya e ñawoje Allah mataw won haaji jonno jama o e suudu ndum gondi safiyatu noon yeehi toon Allah waɗi naati to makko haaji joguino ko niɓɓere o saaha lampani ngala ina yalta noon kanko rasulullah ala omo duusi ɗum yimɓe ko yimɓe tan wonnoɓe saabaɓe walla yimɓe wonnoɓe ina ɓaɗi ɗon jiima omo yaha ina gandi konko ganda debbo o wona joni noon ɓen noon jiima tan gone dofde haɗo yiiti ɗumen mbeɗe goɗɗi taw o yiɓe ala resi laykuma o yi wonde garegaji ɓeɓe kadi o yi ɗoɗo ko safiyatu bamana hadis ono haaldata ni yidde wiideɓe oɗo ko joom suudam safiyatu ɓe mbi ala kamɓe ɗo Allah famniɓe juulɗo firasatul mumin neɗɗo ɗo Allah no hokki neɗɗo haqqille ɓe mbi ha saka yaro Allah mine kay yo Allah dandu min e tumdema hunde o wi ala o wiya cheyɗan yejiri min ibni adama o wi ko hade on sikkade woni ko miiji ɗon cheyɗan ene heewi doole ina doga e neɗɗo hono ɗo ƴiƴam dogi tawi mum ni dandudeɓe kanko nelaɗo ɗum woni sababu aji ɗo ko hadi selluɗo a faami bisimillahi joni noon eyi wa arsalallahu iblisa mo zayyinan iblis Allah nelimo ko cuɗowo goofi tan kono a faami dey walaysa ilayhi min addalalati cheyu wawa majjinde kono noon jogui majas e alqur'ana ɗum woni anduɓe hewɓe Allah hande waliyaɓe defte mumen walleyɗele no duppe fof ko majjisuji tawata eɓe gandi koɓe kaali ko hatta woni anduɓe eɓe kaala konngol ngol sa tawi dow o fof ta kefragal kono koko moƴƴi ɓolu ɗum waɗi kadi guilay sahaba en ina winda Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayhi koye anduɓe leƴol ngol jaw maali komi so omo anda omo jogui bandaji vidéo ji omo jogui hawaɓe defte makko tafsir omo jogui tafsir Haybur Rahman omo waɗi hen qissaji anduɓe ɓennuɓe qissaji ɗi haala ka so tawi a yi haala ka cikkata kefragal walla cikkata ko haala ka moƴƴani koto tawa haala ka ko moƴƴa omo waɗi hen qissa ko Seydina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qissaji ɗin keewi kono kaalen hen goto wadde inchallah famude joni noon o wi Hudayfata Hudayfata ibnu Yamama ko goto e sahabaɓe nelaɗo Allah Hudayfata Allah rokkimo gueɗal hande kala ko Allah addi nde wonno kala zamanu ɓe fodde jogogal mabɓe he Allah no hokkaɓe ɗoyre mum Imam Malik joni fo janggi ko fof no fotiri o windanno koye ƴiye o windata koye guri so windi o gayni heewi o huuɗi hade nangue bonnude o wona balɗe o huño ha laaɓa o winde kadi goɗɗum haqqille gonɗiɗa ɗum sikkata ko wawa wonde kono noon ene wawi wonde saabu joni ko ɓoyani ko tan joni enen ɗo joni ɗo darten ɗo deftere wonde page uji 1000 page aɗa wawi wadde ɗum 15 minutes photocopie voilà ina hawni kadi enen joni eɗen jogui ronkere a wawa windude page uji ɗiɗi tawa softaki kono sa ƴeewi anduɓe ko bindi ko mi haalan Cheikh Oumar ni Amadou Deme tan ceerno Amadou Deme Sokone deftere o windi Diyaw Nayirayi kono fof hakkille duuɓi 60 to wuuri ɗi saabu neɗɗo ha daña 30 taw gaynani gandam holno windiri nde ɗo deftere windude nde tan mi haalani kay
rendide gande ala windude ɗe tan naɓi o fodde jusuuji noogas denndaangal gande goɗɗe ɗe omo joofi heen a faami de jaakete holno ɓe mbindin nde wonno Allah ene jogii teddugal mum e waliyaaɓe mum ma en ngaroy heen waliyaaji Allah jogii ballal mi haaɗi Cheikh Oumar Fouti jooni defto ɗe o waɗi ɗe walla kamɓe ɗi ɓe juuti nguna l'imam Ghazali wuuri ko duuɓi 55 ans l'imam Ghazali wuuri duuɓi 50 capanɗe joyi o waɗi 288 deftere 288 deftere heen wotere wiyete Ihya Ulumuddin ko volumaji jeeɗiɗi 7 volume mo jalladaji jeeɗiɗi denndaangal gande ɗe koko faamamum ma ronki tan koto kala ko pol ko cohlannoɗa e Allah dewema Allah affaire zuhdu affaire taskiya kala sari Allah o fof maddine deftere nde ɗum woni ha gando goto misanaji o wi so defte ɗe fof duppaɗo so Ihya Ulumuddin ne heddi yimɓe ne joguiɗo nangi jaakete nder duuɓi 50 e joyi holno neɗɗo windirta ɗum Allah ne jogii ballal mum wona hen ko yimɓe gandata wona hen ko yimɓe gandata ma en ngaro yeeso waliyagal no moodi ina ara e banggueji fof sabu woni ɓe ballal ne jogii windude ɗum de ɓe kaali joni jusuji nogas neɗɗo winda ɗum ene hakkude haali walla 200 e 70 deftere e nder wuurɗo duuɓi 50 e joyi enen joni neɗɗo wuura duuɓi 50 tawa ɗum ɗo fewnani a faami nde wonno ɗum ɗo fof ma en ngaro yeeso ko kulol Allah ko ɗum heɓata ɗum e jotten joni noon Mathias o kanko ceernajo o ene kala ɗo konnguɗi annduɓe Huzayfa ibnu Yamamata kanko wonno ordinateur nelaɗo Allah sallallah ina ari e asar celluɗo nelaɗo Allah sallah nde hawrata hen a jande ala kulli haalin nelaɗo sallah sallam noddimo nder suudu wimo ya Huzayfa sa saɓudi aleyka asma al munafiqina nde nelaɗo ndaari hawde lajal nde ina jogii 3 naafiɓe gorko ina e Madina 170 naafiɓe debbo ina e nder Madina eɓe gonde nelaɗo dow o kamɓe fof ɓe jiiɗa Allah ɓe jiiɗa nelaɗo Allah ala rasim Abdoulaye ibnu Ubay ibnu Salul o woni maruf na reɓɓuɗano qissaji makko rasul munafiqina kono 3 ne wonno nde Allah haɗi mo juldeɓe ɗe o noddi Huzayfa omo andi lajal makko ɓadima o yitaali ilayya so udi alika asmar munafiqin o yarmi haalanma inde nafiqeɓe ɓe mbi Huzayfa addanimo nottiri ɗum kadi taro min bayni sahabati o suɓorimo ɓe mbi sa haalanimo konngol ɓe mbi hitande a nodditimo no kaldirɗani o ustata o ɓeydata fof omo reeni ha won wiɓe ni saabu duwaw nelaɗo Allah sallah sallam hay hunde o yejjitta kamɓe sahabaɓe goto fof heeɓi gueɗal nelaɗo Allah oɗo Anas mo kalɗe nane ñano serta tawi nelaɗo Allah o wi nelaɗo Allah duwanomi nelaɗo wi allahuma adil umrahu Allah wuurno juulno gurdam makko wa akkir awlaadahu Allah hebbin ɓiɓɓe makko a faami dey nelaɗo Allah sallam nde duwanimo de caggal nelaɗo Allah kono noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde duwanimo de caggal muɗum o wuuri ɓiyi ko ɓiyum teemedere sagatana ngaro fof kanko jibini ɓiyi ko e ɓiyum o wuuri duuɓi temedere duuɓi ɗiɗi konngol wi walla duuɓi temedere duuɓi nayyi gurdam makko wuuri kadi o meeɗani famdude nelaɗo Allah duwanimo cellal sahabaɓe goto hen fof on ko nelaɗo Allah duwani ɗum oɗo mo kaleten Huzayfa nelaɗo duwanimo moƴƴude haqqille ko moƴƴo haqqille ɓissa kalaneno nde Seydina Oumar lomti nde wonno ko gando mutawallitan no haaji Faydou Rahman issa ko cellinaɗo o yetti o wi Seydina Oumar o wi wonde Oumar Seydina Oumar salmini ɗum Seydina o wimo kayfa asbahta o wi wonde asbahtu uhibbul fitnata wa akrahul haqqa wa usalli lillahi bi ghayri wudu'in wa li fil ardi ma laysa lillahi fi samai ɗiɗo konngol fof kefragal ete ko sahaba nelaɗo Allah Seydina Oumar ko jawɗo nde o wi noon nde wimo ko mbiɗa o refti hen o wi nde o refti hen nde Seydina Oumar anni yibardemo par ce que siɗano wala ko murtaddu kono noon nde wonno koɓe waliyade Allah longin ɗum yo nelan Seydina Aliyu saabu nelaɗo Allah winoɓe sallllahu alayhi wa sallam ana madinatul ilmi wo aliyun babuha aw kama qala sallah sallam no wayi foof min komi wuuro gandal jiɗɗo nadde suudu foof walla wuuro foof e rewata koye damal Seydina Ali woni damal ngal o felliti ɓe mawni kinaki kamɓe namdaɓe koɓe ganda o noddi Seydina Ali Seydina Ali jooɗi Huzayfa anda ko noddir Seydina Ali Seydina Ali jooɗi tan Huzayfa aɗa suusi reftiɗe to ndewɗa ɗo o wi holko mbimi o wi kalɗa joni ko Huzayfa de Allah faami ɗum kam no andi joguitani Seydina Ali deƴƴi moosi o wi Huzayfa ha min kay Seydina Ali ko an kam koto kalɗon o wi minen jettinɗo o wi wonde kayfa asbahta ya Huzayfa o wi hono pinirɗa mbimi asbahtu hibbul fitnata wa karawul haqqa
mbimi mi fini mboɗo yiɗi fitina mi yiɗa goonga mboɗo jogii ko Allah ala mboɗo juula min tawi mi ala salli e Seydina Omar wi wona Seydina Ali a nani o wi mi nani ɗum ko kefragal Seydina Ali jeli o wi ala o wi Seydina Omar o wi woto hen o wi ko haali ko fof goonga eyyi o ko haali fof goonga kadi o wima firani joni o wi wona o wima wonde asbaɗo hibbul fitina o wima fini omo yiɗi fitina o Seydina Ali hay mine ma inna ma amwaɗo fo awlaɗo fo fitina to o wi aɗa yiɗi debbo aɗa yiɗi ɓiɗɗo min mboɗo yiɗi o wiyde ko fitina ko Allah wino inna ma amwaɗo fo awlaɗo fo ɓiɓɓe rewɓe ko fitina on ko wima goɗɗum o akrawde haɗɗa o wima wonde omo añi ko goonga o yiɗa goonga kanko wi tan ko fenani o wi Seydina Oumar woma minna illa way kala hono mawta enen hay goto mi yiɗa mayde no yiɗɗa mayde ko goonga aɗa andi koko arata ɗum ka hay goto luuraɗo ɗum keeɗen mayde kay goonga ete koko arata kono hay goto yiɗa wiyeede hanɗaɗa mayde o wiyde ka yiɗa o wima o yiɗa koko goonga woɗa e o wima wonde omo jogii ko Allah ala ko o wi an aɗa jogii mboɗo jogii o lam yettahe sahibatan wala tan o wi Allah ala jom suuɗa ala ɓiɗɗo omo jogii aɗa jogii wonde ko wima omo juula o ala salli ko goonga makko omo juula nelaɗo Allah wala salli ay haala ka ko haala bindi ka ko haala goonga kono zahir o kefragal ɓala ɗum woni annduɓe adiɓe ɓe wonno ɓe kulli Allah muskila serdata yimɓe tan gandal no moƴƴi hewde gandal no moƴƴi kono hay goto janggata ha ɗaɗa iblis hay goto janggata ha ɗaɗa bala am ibnu bawuɗa issa ɓurana no joofi ɗum wona aɗa kono gandal muhimmo fof gandal ko mubtada habaro kuɗol Allah ni tan foti so huldaka Allah aɗa wawi bonnude aduna fof ko wone aduna ko fof fo anduɓe won anduɓe julɓe nattuɓe wallodiroɓe e heesereɓe ina bonna diine Allah saabu yitto jawdi a faami bisimilla joni noon hono cheyɗade wawa tagde gofol o suɗat tan ɗum wonna oyi zeynul masiyata walaysa biyeede aksar min dalika wo ala ko ɓuuri fa yembagi ɗiɗatti noon ana yettahida fi dafil waswasati neɗɗo ko kam tinnoto an nafsi wa yettide fi mukhalafati aduwi neɗɗo kay so andi ko gañu mum foti ko renade gañu mum sabu Allah janna Allah taala qala inna cheytana lakum adu wonde cheyɗane wonande ko gañoon fattahidu aduwan joguitoɗemo ko gañomon ndeno ɗum o yebbagi ɗiɗaɗiɗi an yarifa sadiqahu wa aduwahu neɗɗo yo andu guiɗo makko ko Allah guiɗo makko ko sharia guiɗo makko ko sunna o reno cheyɗane e jamiroji mum fa yuɓiya sadiqahu wala yettabi aduwahu ala kulli haalin o jaɓana guiɗo makko hono Allah o jaɓa haala Allah o jaɓana guiɗo makko nelaɗo Allah ala kulli halin o reno cheyɗane sabu o yaqulullahu taala Allah no wiya afa tattahidunahu wa dhurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu ndele onon kam julɓe on jogitte cheyɗane ala no wurto one penale ene wurto one janfaji no wurto one ñamde leyɗele janane ko keɗɗa guesa fof keeroñone fof ndiwa galle joni ko jeeyeteɗi kala ɓurɗo doole waɗa grillage ñama ngala yon hoddi ɗum ko miskineɗe Allah beele an kala miijaknamay cheyɗane wima tan ɓeydu yonata galleji nanguɗen ɗi hay ndoɗi mbay yaajini normalement fonno neɗɗo waɗa hen bamuli mumen sabu ko lankata yimɓe ko garu jon paɗa voilà a yiyata jogi galleji jeegom jeeɗiɗi taw ya duuɓi sowaɗi jeeɗiɗi mayde ala ko ɓadaki kono ne jogui kam neɗɗo kono daña omo andi kam hankkadi ɗo kam ko goɗɗo wi kono ala cheyɗade jaɓata no mbaɗɗa keerol guesa waɗo fof ya ɓenni aɗa ɓennina goofi aɗa ɓenninana woɗɗe ɓe donna ina daganiɓe an aɗa lettire a faami ni cheyɗade waɗata joni o yugaɗo inna iblisa yugaɗo innadi iblisa junudun wa awanu wiyama iblis jogui ko areneji e wallode wona kanko goto wo ida hadara waktu salati jeru hen tan so waktu juuɗo yoni amara iblisu junudahu bi an yatafarragu wo yamirtu armeji ɗi nokku fof omo jogui toon ɗawo nelata so juuɗo yoni wo yamira ɓe wo yatu nasa a faami wo yushghiluhum an salatin yoɓe jaata juuɗo ɓe cohlinaɓe guilay pondugol sappeji ɗo garɗa jama fof tawata ko sappeji ne oñi e tenani haalejade fof meraɗo Allah wi sallallah alih sallam fonde sappeji moon saabu pondugol sappeji koye juulo jeeya woto oñe sappeji Allah ƴewata sappol oñigol ñande fof sappeji ɓe do oñaji ha woni hen guure ni ina wawi taw yettaki ga sa wi neɗɗo ko caggal tan on kaɓat a faami de a faami de joni noon so tawi ɓe darima juulo fa yajiu cheytanu cheyɗane ala man arada salata fa yushghilahu bi yuakhiraha so tawi neɗɗo yiiɗi julde iblis ara e makko ha nemnanamo kono juuɗo ngu aɗa ɗattiha fa in lam yagdir fa innahu yamuruhu bi allah yutammima ruku'aha wa sujudaha wa qira'ataha wa tasbihaha
so tawi o ronki ɗum o yamiri neɗɗo yo heño aɗa yani won annduɓe taw ko almudo kono sa yi omo jultana jalan o juula juulo keñum ruko timmata sujuudo timmata walla jonde nde no jottorteni ma yi almudo ne juula juuɗe ɗe fonno faade ko taw fayi jungo ko sawroji makko ɗum sa ƴewtidima tan sa an on ko jalni ene jalni ɗum fof ko seyɗane addata e ma miijoji goɗɗi mbasa wattude hen haqqille kono noon seyɗane aɗon fayi lam yakkude fi no yusminu qalbahu fi umuri dunia so ronkani ɗeɗo gueɗe fof ala kulli haalin o ɓerde nde o holla ɗum gueɗeji aduna ko yejjinno hanki en nagge makko no majjuno omo jogino haaju naggam en omo fonno wadde naggam arta e ɓerde hen wujuga ɗum noon inde iblisa ja a faami dey siɗa nabiyillahi moussa ɓe mbi iblis aɗino e annabi moussa alayhi salamu ala nabina annabi moussa wimo mananta o wi an kam woni an o wi min komi iblis annabi moussa wimo min mboɗo jogui namdal o wi akhbirni ma zambu lladi ida aznaba ibnu adama istahwasta alayhi mboɗo yiɗi namdadema hol goopol ngol ganduɗa so tawi wonde ala kulli halin julɗo o waɗi ɗum keɓamo keɓa guilol makko nanngamo no neɗɗo waɗi mo ɓoggole dande mbabba ni o yi wonde o yi ɗum o yi ɗeɗo gueɗe tati so julɗo wayi noon o yi min jeymo ida ajabatu nafsuhu neɗɗo mo ngannduɗa omo mawnini fittaru makko minen ko min leñol nanngam ko min kaari en ko minen gardotoɗo minen jeeyiɗo goo hen jeeya oɗo ko yimɓe wonoɓe modi iblis e jeeya wona mbabba iblis a wonata wa saktara amalahu neɗɗo mo ngannduɗa ko waɗi fo haalat min kay mboɗo sikki jamma fof mbalami ko julde 3 heures hanki taw mboɗo wilda stade nanngam mboɗo julde darate jamma fof sappo e joyyi o oɗone koye mola iblis wonata a faami wona si a dambahu e neɗɗo kadi jekkito o goopi mum mo yiyata bonande mum no aduna hannde o wayni yiyata ko bonande yimɓe wadde ɓe ni mbay hannde no golla nanngam mo jiiɗa fof no tooña wadde ete taw kamɓe o tooña ɓe fof ɓuri ɗum fof ɓuri heewde hannde surtout enen sukaaɓe jara joom tooña mawɗo joom duuɓi walla moƴƴo walla moƴƴinaɗo walla jogaade jikki ceernaji moƴƴo taw cukalel keccel annda hay hunde ala tanna kaali ni mbayi seereɓe ni mbayi ɓeeɗo ni mbayi kanko joni ɗo woni ɗo kanko woni moƴƴo on ko bonɗo taw o leeɓol mum gotol fotade makko kanko ɗum ɗeɗo geɗe gaɗɗoje iblis eɓe jogui ɗarifa goto ɓissa goto jalniɗo mi waɗi goto liiliwo ko Allah waɗi ko jaaɗo Allah dewo Allah no feewi joni hakke Allah hollimo ko waɗimi joni noon o ñaaki Allah omo yiiɗi yiide iblis Allah waɗɗo Allah waɗanimo ne yiiye Allah addimo iblis addimo ɓe calmodira ɓe gayni o iblis min ɗo joguiɓe ma haaju o wi wone haaju ma o jinno ko jeeyan galle ma wiyama galle iblis woni ko sijjiɗe wiyama noon e riwayaki wadde defte ɓe jaadi ha toon joni iblis jogui salo goto nannimo ɗon woni hen ta ko labale faramuji labale kelɗe joni noon wiya laba ngal hen ɗo ngallama ngalde ko heeɗi wiya ngal ko waɗi kaari abdoulgadi jina reta mi meeɗi ceddum ñalama naggam jinmi nannude ɗum e gofol kono sali labagal ngal heeɗi ɓe goori noon tan faran fof ɓe garini taƴi joni noon kanko liili o yinno ko limtede hen o yiyani hen faran makko o yiyani hen labagal makko joni noon tawi yaltude o wiya kam o jaaɗo Allah o wiya kam holto faram o woni walla labagal am iblis jali ha hoyɗi koyɗe wimo an o wi koye noftu tan ne gandi o wiya yettaki hay o wi aka hay ɓoggulde dada yettaki o wi aka oyno mbeɗa gomɗa hen awayi bisimilla joni noon ni way aɗa andi ala kulli haalin ko iblis ina heewi doole saabu seedan faagal ɗum ɗo fof nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o haali e hadiseji celluɗe no hulɓini so ronkanima ɗum ɗo fof gonata ko neɗɗo jeengo heewi julnowo omo weeli dande o juula yimɓe gaynana min meeɗani yiide ɓurano wayni welde so ɓooyi so almudo e wuuro wattata addudemo jama koko ɗum mbiyata o weeli dande ko waɗoɓe wasifa joni moƴƴuɓe daaɗoɓe hettuɗo biyeteɗo noon an hanki nda arani nde wasifa amen moƴƴani hay somo jogino haaji wattata ko arde joni o nattiri rewde Allah wata ko gulwete ɗanɗire weɗi ko iblis so ronkanima koye yeego o wattanma ɗum woni haji oɗo haji mo kaala hen hadiseji ne keewi kono eɓen cuɓi ɓurde sellude ɗe nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam oɗo haji mo ka ala tara anna awwala man tassa'aru bihim naaru min usaji haadi ummati salasa ɗum nelaɗo Allah wi wonde tato e Allah to leptude ɓe e haadi selluɗo ko ɓeɗo tato holɓe ɓe janngunoɗo ceernajo mo jawwadum e dokkannoɗo kaaraysire womo ɗaatiɗo e jahannoɗo jihaadi ɓeɗo tata garoto leppede so tawi Allah dandani so ɓe mbaɗiri ko yeengo wonde ko jogoɗen haalode ko
won a faami de ɗaari qur'an almura'i bihi jannguɗo mo ngannduɗaa janngita ko yeengo ko haalaniraaɗo Allah ma en kala hadis o won muqatilul mura'i bi qitalihi mo ngannduɗaa kaɓetenoɗo jihaadi ina wonte nelaaɗo Allah walla no wonte jewtuji goɗɗi tawa ko won karimul mura'i bi karamihi walla a faami de wonte dokkoowo sakkotoɗo gaskowo kono ko yeengo o qad nassa ala dalika noon hadisum sahihum fa an abi hurayrata radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam o wi mi nani sahih ala kulli haalin ari hadis sahih on abi hurayrata wi o nani nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati a famite alayhi rajulun ustushhida fa utiya bihi فعرفه فعرفه نعمته فعرفها ويوانت وني أبطأ بنياوية فن يوم القيامة بنغانو دا فبيرو قل بين على كل هذه كنبدا بنغانو دا وجنجينو أفهمي دي إن أول الناس يقول يوم القيامة عليه رجل مستشهد مغانو دا كما نودو يوانت جونون ولي يفربي أو ورانا فوتر a faami dey joni noon kanko cawdinɗo kanko cawdinɗo o wari hawo cawdini fa utiya bihi o adda e yeeso Allah fa arrafahu nimatahu Allah ala kulli haali Allah holla mo neema mo waɗannomo holɗum neema haɗede wolde ha wonde ha wara hefereɓe Allah waɗa o sawdina fa arafa o anda nemo qala fima amilta Allah ɓuuri andude yo an kam nemom nokkurmami o sembe o e bawal ngal holko gollirɗa fiha qala qataltu fiika o yimi heɓirama saabu ma wa faami dey hatta ustishirtu wonde ha cahudinmi jomiraɗo wiyamo kadatta walakinnaka qataltali an yugala jari'un faqat giɗa wiyamo Allah wiyama feni a kaɓirenoɗa tan ko ha wiye ka cuuɗo reedu ɗum wiyama summa umira bihi Allah wonde bindi ɗi mbi yamire e makko fa suhiba ala wajhihi hatta ulƴa finnari ɗum no o dasirte ko yeeso ngo koyɗe ɗe kaɓɓete yeeso ngo ɗo daase e tuppe hawa nanne jahannama kanko oɗo kaɓanoɗo nde wonno golle ɗe gona saabu Allah wa rajulun ta'allama al ilma wa allamahu wo ɗara alqur'ana Allah nelaɗo Allah wi sallllahu alih wa sallam aɗa waɗa hen ko wa rajulun ta'allama al ilma janngunoɗo gandal wa allamahu kadi o janggini wo ɗara alqur'ana o jangi alqur'ana fo utiya bihi on adde yeeso Allah fa arrafahu ni'amahu o andinamo nemaji ɗi fa arafa o anda nemaji qala a faami dey fama amilta fiha jomiraɗo wiyamo an kam nemam nokkurma jangde o holko golluɗa hen qala ta'allamtu l ilma o wi wonde mi janggino gandal ngal wa allamtuhu mi jangguinino o qara'tu fiika wonde mi jangguinirino sabbuma alqur'ana jomiraɗo wiyamo kam ɓuuri andude qala kadatta a fini walakinnaka ta'allamta li yuqala alimun wonde jangginoɗa ko ha wiye kaari ko gando ina welma ɗum woni ko jangginoɗa ala kulli haalin ɗum no nani ɗum kili aduna wo gara tan ɓurana liɗala huwa ƙaari jangginoɗa ɓura tan ko ha wi o welidade ala kulli kaari kay hannde aduna o fof kam ɓuri wade ɓurana fakat qiila ɗum a nanino ala kulli haalin hade tawi baɗa ni no keewi a wiyama noon summa umira bihi fa sahiba Allah wiya yo Allah yamire wonde yamire yo daase ala wajhi hatta ulƴa finnaji o daasire yeeso makko haw wedde e jeygol wo rajulu wassa Allahu alayhi wa atahu min asnafil mali gorko gonɗo mo ganduɗa ko jajato arsugu neldoɓe a sakkeje ɗi kaw neldi temed tati ujunere ɗi kaw neldi million ngaji nayyi o neldi wuuro kaari naggam kanko waɗi karoje juma mabɓe kanko soodi micro ji omo wiya noon ina welimo omo waddira ɗum jeeygo wona saabu Allah joni noon haw aɗa yeeso Allah holla mo golle ɗe foof o andi o heɓtini kanko golluno jomiraɗo wiyama holko gollunoɗa o wiya joomam a hokkinoma nemaji ma nemaji ɗi fof ala kulli haali ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaka fiha illa anfaqtu fiha wonde kala laawol gollinoɗa yomi gollu mi golli hen jomiraɗo wiyamo qala kadabta a fini walakinnaka faalta yuɗala huwa jawwadun wonde mbaɗina ka wiya kaari kaari ko dokku yimɓe no kaala faqat ila ɗum wiyama summa umira bi fa sahiba o yamire o daase ala wajhi summa yulde finnani oɗo hadith rawahu muslimun koye hadiseji ɓurɗe sellude ɗe ganduɗa ko hadiseji poɗɗi ɗi yimɓe foti hulde reenaɓe golle yeengo gando yo reeno yeengo dañƴo yo reeno yeengo ala no moƴƴe golle ñamat golle hadiseje no keewi kono dabɓiɗino ɗen ɗo wiyama kadi issa goɗɗo no woodi ɓe mbi wonde ala kulli haalin iblis namdanoma wiyama wonde holi yiɓɓe makko e leñol neraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi wonde 15 sappo e joyo ɓeeɗo iblis ɓuuri añde iblis e leñol nelaɗo Allah omo añi fofof
kono sappo e joyi o ɓuri anji innimo an kam goni premier gagnama o wi premier gagnam o wi ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o wi min jinmi ko yimɓe fof yo paa jeygol kanko o yiɗi ko yimɓe fof yo paa aljanna o ma arsalnaka illa rabbil alamin ɗum woni anji fof joni awdu billahi eɗen mooli Allah mina cheytani ummorade cheytan ara yimɓeddaɗo ɗum ɗo woni firu mum bisimillahi inde Allah ala kulli halin arrahmani inde Allah arrahim inde Allah bisimillahi ko inde Allah arrahmani inde Allah arrahim inde Allah ibtada kitabu taala bil basmalati تعليما لعباده الاقتداء بذلك والاتيان بها في كل امر ذي بال واشعارا بان مفتاح القران واول ما جرى به القلم في اللوح المحفوظ واول ما انزل على ادم وند جوميرا تو تددو او فدريما دفترنde wiide bisimillahi ala kulli bil ta'liman li ibadi andi yimbe be yo nyamtinmo kanko jomira tewte woni tiyanu biya fi kulli amri zibadi kala hunde wande barke jogorde wande barke hunde mawde ala siko biya bisimillahi wa isha'aran bi annaha miftahul qur'an faami de hollude yimbe wonde bisimillahi woni uddite gal qur'an wa awwalu ma jara bihi qalam woni ko kudol ngol kudol jomiraɗo adi windude ko bismillahir rahmanir fi lawhil mahfuz ɗum adi windede wa awwalu kadi ma unzila ala adama alayhi salam aw adama hoore mum adi win jippade makko ko bismillahir rahmanir rahim wa innaha ummul fatihati sabu bismillahir rahmanir rahim kamum woni yummum fatiha sirru fatiha barke fatiha moƴƴere fatiha anduɓe mbi woni koye nder hen kama innal fatihata ani kono no fatiha ni woni yummumal qur'ana fof no fodiri sirru mum moƴƴere mum sifaji mum fof nani natte nder fatiha o kama faami dey annal o kama innal annal qur'ana ummul kutubi as-samawiyati ko noonne kadi defte tellinoɗe ɗe kamen fof nani naatti e nder fatihatu kitabi e nder qur'ana noon qur'ana naatti fatiha naatti e nder bisimillahi rahmani rahim o hikmatu noon ta akkuri ha aɗiɗi isti'adati o wima wonde woni sababu gatotoɗa wiide ko awdu billahi mina cheytan rajim nde mbiya bisimillah rahmani rahim koni sababu ɗum anduɓe no carhina ɓe mbi sababu ɗum ko taqdimu tahalliyati ani tahalliyati ɗum ko haala anduɓe ɓe mbi tahalliya e tahalliya aɗa andi neɗɗo joni somo ñanto o ummota ko coñal omo waɗi ñaande omo waɗi leydi omo tunwi omo waɗi ɓiɓɓe nangue o yeeso makko no ranwi tano ɓo no wutti jooɗo fa batu ala a waɗata tahalli o lootan tahalli atata tahalli hade neɗɗo ñantade ma ɓandu ɗum laaɓa anduɓe mbi awdubillahi o ndew no riwata ko caɗele ɗemgal ko haalno ko boni bisimillahi ko hunde lamde ko ñantugal ko doloke joɗɗo ani tahalliyati won iradi amma siwallahi wonde ɓurnade kala ko wona Allah dow wi awdubillahi mina cheytan rajim so wi bisimillahi rahmani rahim ɓurnima kala ko wona Allah woppi kala ko wona Allah ala iqbali alayhi wa tawji ilayhi wuccite Allah fayi Allah o kanal kuffaru noon yabda'una bi asma'i alihatihim aɗan heetanede kamin koye min soɓe gollatno golle fayaɓuno bisimillah no wol uzza ɓe mbiyanno ko laata e uzza noon ɓe mbiyanno ko wajaba noon an yaksidal mo wahidu ma anan yuhassisu ismallahi azza wa jalla bi ibtidayi joni noon caggal kamɓe ko noon ɓe mbiyanno kanko gando wi wonde waɗɗima gonɗinɗo Allah gotitinɗo Allah kamɓe fuɗɗorade inde Allah a faami dey e duɗittiɗa ko dalika noon tagdini ta'tiri fiidi wonde gartina bisimillah o hono golle ɗe fomo qaddal mahduf a faami dey fa dalika uddira al mahduf muakharan wonko momta ɗon mana bisimillahi aqraw ko koko momta kadi bisimillahi atlu kala golle gollata sa wi bisimillahi jiɗɗa wiide hay saɗa ɓorno wuttima bisimillahi al bisu ɗamiti wonde ɗum woni ko gaddata hen golle gollataɗe aɗa fawa lujol sa wi bisimillah tan a wallinima Allah jiɗɗa haalde lujol ngol woni mahaduf ɗon e noon noon anduɓemi a faami de e bisimillahi insanu yabdaw fi kulli shay'in bisimillahi neɗɗo foɗi kala komo waɗa yo fuɗɗo inna kama ɓulna wat fiil mahdufum fiiɗo noon ko momtaɗo ida kana ala madhabil basariyina banggue basara yiyankoɓe naha ɗuɗɗaddara fiilan ɓen mbi ko fiilu wa ida kana ala madhabil kufiyina kufiyankoɓe mbi ɗuɗɗaddara isman ala kulli haalin al mutaqallidu mahdufum wonde ko yowiti hen ko koko momta ko kullu amilin kala gollowo ɓeddiru ma yunati ko amalo neɗɗo fof e kaali joni so fawta ko lujol so ɓorto wutima ko wiya bisimillahi nanuɗa naqara ene joni gonɗen koye janggude so mbi bisimillahi tan bisimillahi naqara ida kunta wahdaka so an goto aqraw sa wi bisimillahi aqraw ida kunta takulu bisimillahi akulu a faami de ko hakada yajibu ala kulli amalin ina waɗɗi e kala golle an yaqulal amilu bisimillahi ina waɗɗi e neɗɗo wiide noon faidatum rawa sha'bi wal amas anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wiyama wonde nelaɗo Allah kana yaktubu bismika allahumma
kadi jippade ko noon wiyanno bismi kala ɗum mo windanno kala komo winda hatta nadala qawluhu taala ha Allah jippini وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها وضع جبي إيران بنو ونو وقال اركبوا مبتدة فيها يلانه بسم الله إن الله مجراها ولجبتنا إنا واتي الله كتب فوفون فحالة تعالى كون إذن جنج كودا أنا يبدراك كادو لانا كألا دمرير كألا إيويل كألا غازلا كألا هايبوني وبسم الله مجراها الله موتورو دمريرو أفامي دي فلانو سيلوجي دي bismillah a faami de ɗum tagi eɗen jannga heen ko heewi ɗum koye baawal Allah kala ko wiya rokki so wonaa taw Allah wi rokkata ɗum so neɗɗo wi hannde ko nelaaɗo Allah yeddu wala ɗum wonata tan wonata ɗan jannga sunna kitabu ko amma ko wona ɗum ko kala ko Allah riiwaani enen noon zaman o kalisaaji Allah kala ko wiya